Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, mi salminii mon. Ƴeewen rewindaade ɗo winndannde winndanoonde. Winndi nde winndannde ko Salli Sy, sakke mo ñaamata hakke to Magama. Winndannde nde noon o wi ko kaangaaɗo e mo sellaani wonaa gootum. Ƴeewen ko yiɗi haalde. O wi meeɗi waɗde saha gooto, gorko gooto laamɗo joom laamanteeri Njaanji. Allah rokki mo juutde balɗe e neemaade e laamu makko e yiɗeede, kono Allah rokkaani mo ɓesngu keewngu. Sabu o dañi tan ko ɓinngel gorel gootel ne wiyee Hammadi. O dañi ɓiɗɗo ko tawi o naywi no feewi. Tawi o ɗamtindiima accude dono e aduna. Waɗi saha gooto o noddi ɓinngel makko hono Hammadi. Omo ɓeta hakkille mum to tolni, mbele so o wirnii mo janngo, mbele Hammadi ine waawi jogaade lefol laamu ngol. O wi ɓinngel ngel, "Ya addan am haangaaɓe nayo." Jooni Hammadi fokkitat yaha yiiliyo ɓeen haangaaɓe so tawii omo daña kay. Ƴeewen ko Hammadi waɗata. Hammadi fokkiti fayi e nder saare haa ari e caali bere mawki. O tawi worɓe heewɓe ina njooɗi, ina njeewta. Nden o ari o faandiima caali ki tan, kamɓe fof ɓe ngummi, ɓe payi e Hammadi, eɓe calmina ɗum. Kala calminɗo mo rokka mo juuɗe ɗiɗi, tama junngo ngo, hono no kala calminoowo salminaango moƴƴo ni. No neɗɗo salminirta neɗɗo tedduɗo ni, wonaa kay salminde neɗɗo tawa na tami kuɗol almet e junngo mum ñaamo, salo woppude kuɗol ngol saama. Salminirma caggal junngo, oon wona tedduɗo, oon wona tedduɗo. Hammadi ɓenni fayi e danki bere he, o tawi gorko ne ɗaani, o wi ɗum, "Hello tal." Oon girñiti, Hammadi wi, "Ar nooto baaba am." Oon rewi e Hammadi, ɓe peewi to galle laamɗo haa ɓe njotti. Hammadi wi, "Ko o ngaddumi." Ƴeewen golle Hammadi. O addani bammakko oɗo. Jooni ƴeewen ko haalata. Laamɗo o wi mbo, "No tawruɗaa mbo?" Jooni o jangtono bammakko holno tawri oɗo. Hammadi heɓɓiti wi. Hammadi wi, "Tawmi ko yimɓe ɓe fof ine njooɗi, ne njeewta. Kanko omo leli hakkunde maɓɓe, omo ɗaani." Hammadi wi, "Ɗaanaade hakkunde yimɓe hoolnaaki. Kadi so woodi ko kewi, omo waawi finde tan o doga. So o naamnaama ko kewi, o wiyata ko o anndaa, walla o fena, o haala ko wonaa goonga. Baaba o ko kaangaaɗo." Goo. Ɓe dañi goo, jooni heddii ko mo yiiliyo ɗiɗaɓo. So mo daña kay, kono noon ne waawi o dañ jiiltooɗo kam, yo imman. Hammadi fokkiti fayi saare haa o ari e galle gooto, o nani ɗoon coow mawɗo. O seli ɗoon e galle he, o tawi ko gorko fiyata joom suudu mum. Hoɓɓe e hoddiiɓe fof ne ngari yeeɓde ɓe. Ɓe nana njala, ɓe nana ngulla, sukaaɓe nana mbiya, "Njagge baaba, hoto warde neene." Baaba ne jagge tan ene duuro e juuɗe seernooɓe. Hammadi wi e junngo makko teeɓ, wi mbo arno to laamɗo. O rewi e Hammadi, ɓe payi to laamɗo. Ɓe njetti e yeeso laamɗo. Laamɗo wi, "No tawruɗaa mbo?" Hammadi wi, "Tawmi ko mo fiya joom suudu makko." Hammadi wi, "Neɗɗo ƴoƴƴo dugtata e joom suudu mum e nder yimɓe saka fiide ɗum. Joom hakkille fiyata ɓiyum hakkunde yimɓe. Baaba o kay ko kaangaaɗo." Ɗiɗi, so a yiɗa ownude beelol koɗo ma, hoto dugdu e debbo ma e sukaaɓe ma e dow mumen. Ɗum wattaaki, ɗum waɗataake. Jooni kadi Hammadi nana ƴeewa yaade. Kadi Hammadi fokkiti fayi saare haa o ari e caali mawki na e hakkunde wure he. O seli ɗoon, o tawi ɗoon worɓe na njeewta daaɗe toowɗe. Gorko gooto na heedi bannge, kala kaalɗo o yedda, te o alanaa ɗum hay daliilu gooto. Hammadi yetti wi mbo arno to laamɗo. O ummi, o rewi e Hammadi haa ɓe njotti e yeeso laamɗo. Hammadi wi, "Ko o ngaddumi." Laamɗo o naamndii mo, "Holno tawruɗaa mo?" O wi, "Tawmi ko yimɓe fof ine njeewta, kanko gooto omo heedi bannge, kaalɗo fof o yedde, te o rokkataa daliilu. Kala jeddoowo ko anndaa, tawata ko kaangaaɗo." Tati. Jooni o addi tataɓo, heddii ko mo addiya nayaɓo. Bammakko wiino ko yo addoy haangaaɓe nayo. Hammadi fokkiti fayi saare kadi na yiilo nayaɓo. O woni toon ko juuti, o arti e baaba makko. Oon wii mo, "Hammadi, a ɓooyi toon, te a arti a addaani hay gooto. Mbate a dañaani nayaɓo?" Hammadi wii, "Mi dañii kay." Laamɗo o wii mo, "Hoto o woni?" Hammadi wii, "Nayaɓo ko aan." Laamɗo wii, "Ko tagma wiide ko miin?" Hammadi wii, "So neɗɗo wii ɓuri yimɓe fof ƴoƴde ko kaangaaɗo." Hammadi wii, "Ay, ɓeeɗo tato, ko ɓe kaangaa ko fof, won ko ɓe nganndi ko a anndaa, won ko ɓe mbaawi ko a waawaa." Laamɗo wii, "Ko kaalɗaa ko, ko goonga." O wii, "Nde mbiimi ya addanam haangaaɓe nde, ko tagi a addaani ɓe ngalaa comci?" Hammadi wii, "Baaba, mbiiɗaa ko yo mi addu haangaaɓe, a wiyaani yo mi addu ɓe cellaani." Hammadi wii, "Kala baɗoowo ko fotaani wonde ko aamnotaako, ko oon woni kaangaaɗo. Kono mo alaa comci kay, oon wiyetee ko sellaani." Jooni Hammadi waɗi hakkille mum ko ɓeeɗo. Ko ɓeeɗo ngoni haangaaɓe. Jooɗoto ne yeddi yimɓe, taw alaa ɗum daliila, oon ko kaangaaɗo. Piyo joom suudu mum, piyo sukaaɓe mum e hakkunde yimɓe ene hersina ɗum, oon ne ko kaangaaɗo. Ɗaanotooɗo eeruuji ɗi potaani ɗaaneede, eeruuji yimɓe njooɗii ene njeewta, ɗaanoɗaa hakkunde mumen, oon ne ko kaangaaɗo. Cikkoo ne ko kañum ɓuri yimɓe fof ne, oon ne so a ƴeewii ne ko kaangaaɗo. Jooni enen mbiyeten kaangaaɗo ko mo alaa comci. Kono kadi ƴeewen haangaaɓe joom en comci, yaadooɓe yimɓe, haaldooɓe yimɓe ɓeen ne ngoodi. Ay, ɗum ɗo ko jaŋde. Wonɓe njooɗtotoɗaa, wonɓe kaaldata, wonɓe njaadata, wonɓe njooɗtotoɗaa, taw ne paami ka faamaani. Kono noon deƴƴe tan, aan ne cikkaa ko aan woni heen.